alhamdulillah rabbil alamin machallah seydi Ba ceerno innima ɗon fatou e nokku muɗum machallah alhamdulillah rabbil alamin seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno innima ɗon fatou nokku muɗum ceerno Ibou Mar ceerno ara joni yimɓe ɗiɗi jokka inchallah hay wayntoɓe ha joom haaju jan on saaha juure ceerno men mawɗo e on saaha caggal muɗum duuse ceerno ha donto galle ceerno inchallah mawla enen jetta boto joni duusen ceerno so gasi garten e boto gasi dokken duusen kadi ceerno Ibou Mar ceerno duuse nder duusa inchallah mawla inchallah yeɓenkoɓe Nangue TV on beltanama sanne yewɗo ɓen ñalawma aset woni hoore biir nogas e jeetati lewru men mars taw ñaam ɗiɗi e nogas jeegom ɓe wuttito ngo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ji galle ceerno on ji weeyo ngo on ji asmane o duule ɗe machallah foof yaade alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha ko ceerno woni duusede joni inchallah mawla o arat joni inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin jibandiraɓe julɓe nan ɗo daari ngam fadde ha ceerno yalta joni machallah inchallah mawla mbeɗen duuso e nder duuso en duusen ceerno joni caggal muɗum kadi ceerno Ibou Mar ceerno kadi inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin on ji wondiɓe ceerno ɓe nantinoɓe ceerno ɓe ceerno Hammet Kebe ceerno Siraji An machallah kamɓe gon to yeeso ɗo inchallah caggal muɗum ceerno e délégation muɗum e state muɗum gara alhamdulillah ceerno alhamdulillah rabbil alamin ceerno Siraji An e Ousmane Sow alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Ahmadou Bayel ceerno nan to ara o ceerno Abdoul Jabbar ceerno alhamdulillah rabbil alamin inchallah joni oto ceerno peeja joni machallah oto ceerno peeñat joni machallah on ko peeñi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Baro Ndiaye machallah ne rewi no yima machallah ko gila e jinnaɗo makko ceerno Amadou Ndiaye machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah seydi Ba بها أناس سرات كلهم شرب Ba machallah di tantangal nduusa ceerno rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin nde ko yooɗi seni laaɓa machallah en duusi ceerno alhamdulillah rabbil alamin jento nderto golle ɗe gasanta o ceerno Ibou Mar ceerno nan toon jokki banggue inɗeli ɗi joom haaju jen ñagotoɓe duwaw caggal mum juuruɗen ceerno mawɗo on saaha duusen ceerno Ibou Mar ceerno ha galle ceerno kadi e gandi bandiraɓe rewɓe kadi kadi nan toon gadi ñagat duwaw gila yambayɓe nangoɓe wirdu ha kadi wayantoɓe machallah foof ha joom haaju jen inchallah mawla no yimi koɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne machallah alhamdulillah rabbil alamin yeeɓi on koɓe Nangue TV en garti nder jumaga o saaha ko inɗeli he wona nde gandi hande ko dawol ko daka ceerno nde joni selli o haali ɗum joni e yeeso ceerno
enen kala asirta ko dawol ceerno waɗa hannde ko dawol Daka ceerno inchallahu mawla bandiraɓe fof ene nodda to dawol Daka ceerno inchallahu mawla ko Daka ko heddi ko natti hewde sabi ko 18 avril inchallah hannde ko nogas jeetati lewru ndu kono heddi balɗe tati tenagal lewru ndu maaya so ndu maayi noon hannde 16 darton ndu ko nden wonata kindol Daka inchallah so Allah tawni en ɗum noon en jii bandiraɓe kadi machallah fatiha salatul fatiha ɗi waw inɗel ɗi e joom haajuji en amin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu alhamdulillah alamin gato ko ceerno Ibrahima ceerno machallah ceerno Ibrahima ceerno ceerno Abdoul Hayyi Diallo ceerno Tidiani Kaw alhamdulillah alamin machallah ngam en nanguino nde han kadi ceerno Tidiani Kaw Seydi Thiam alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah Oke. Bandiraɓe jaato dille paɗo jogo bontiloji ɗi jeeɓiyankoɓe jaabo no feewi won dilla en mbaɗa hen ko ventilateur uji ko ɗin dille mumen ɗe
masha Allah alhamdulillah bil alamin juram ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu masha Allah alhamdulillah bil alamin jurondirde yallondirde yafondirde jokkodirde en ɗaɓ hidande hoore mum hidande bande hidande bande mum hidande hoore mum masha Allah est ce que ceerno ibn oumar ceerno ballo almuɓe machallah nden haɗo wondirde ceerno abdoul hayi diallo machallah sellina terɗe en loɓɓina ɓerɗe en ɓeyda neɗɗo moƴƴereji kala alhamdulillah machallah est ce que machallah alhamdulillah alamin machallah ceerno ibou mar ceerno ɗo woyondirde ceerno tidiani kaw machallah alhamdulillah rabbil alamin banggal l'islam banggal tijaniya machallah cam seydi ba est ce que machallah jiidanta ngal di galle ceerno machallah ji machallah samtata machallah ceerno ari alhamdulillah est ce que machallah alhamdulillah machallah c'est alhamdulillah machallah est ce que fof jangguinde sa miskineɓe jagataake kormet jiɗere teddinte alhamdulillah wurgo ceerno ibn oumar ceerno wona jangguinde ɗe julɓe alhamdulillah alamin amin ya rabbal alamin amin machallah alhamdulillah alhamdulillah machallah weltare waɗi oɗo woni ñalawma machallah est ce que ɓe ganduɗa ko aset ko dawal guesa ceerno kadi ko aset kadi mo ganduɗa kadi ko bandiragal rewɓe kadi ene nodda machallah toon to legal sharab to juma sharab to alhamdulillah oɗo biyete 10 heures soir yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama kam en garda bandiraɓe ha ɗo en garda julɓe ha ɗo en jafnimaɓe kadi wonko laaƴi hen enen sago men ko yo moƴƴu ko yiɓɓu koye rewo lawol ɗum immini en alhamdulillah alamin en jetti foof en jarni foof ceerno men ceerno Siraji Bappa jarama de ka Ousmane Touré salminama no fewi salmini ceerno Siraji Bappa no fewi no fewi machallah manta ko kala saaha en holliren wonde dendagal watte ko fof ene welti hen no fewi no fewi ene yeeɓa ɗum taw woni caggal leydi alhamdulillah alamin en jetti bandiraɓe kala en jafnimaɓe ha no hannirta ni non ji salli o jogui mbagogu noon kanko salli on ɗo ceerno Cheikh Oumar Kelly sadde jiba mawɗo non baboy si jarama no fewi machallah jetti bandiraɓe kala jaade no fewi no fewi machallah ceerno Hamadou Ali on saldi taraɓe jama mawɗo machallah Abdoul Demba o gonɗa koye sellaki hay liggore min jooɗima machallah jetti kamɓe kala en jaati no fewi no fewi no fewi yeɓankoɓe Nangue TV tinnodiran nanggodiran machallah jarama de machallah tinnodiran nanggodiran jiiɗan bande ko jiiɗanɗa hoorema Allah jarama kon jarama machallah